ورتل القرآن ترتيلا. Te njannga Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Mbele ɓeen yedduɓe njiyaani eno kammuuji ɗi e leydi ndi ngonnoo ko ommbondirɗi, tan min koɓɓiti ɗi, e min mbaɗi iwde e ndiyam kala huunde wuurnde? A, mbele ɓe ngoonɗintaa? وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. E min mbaɗi he leydi ndi tule kaaƴe hade ndi yirlude ɓe. Te min mbaɗi he mayri boli mbele kamɓe aɓe kanndoo. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. E min mbaɗi kammu ngu mbildi ndeenaandi, te kamɓe eɓe ɗuurnii ga maandeeji maggu. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. E kanko woni oon tagɗo jamma e ñalawma, e naange nge e lewru ndu. Gootel heen kala ina lummboo he wanngorde. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Min mbaɗanaani hay ɓanndiyanke gooto ko adii ma luttugol. Tawi so a maayii tan, kamɓe ɓe lutta haa cey. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Kala fittaandu ko meeɗooru maayde nde, e min ƴeewndoroo on ko boni e ko moƴƴi, ngam finninde e ko to amen nduttotoɗon.